aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde goto kala e moɗon e juurade goto kala e moɗon e wiide alhamdulillahi bil alamin. Allah hokkino en rawane, en kawrino e korka, kadi eɗen dagani korka yo Allah ken tawede, sen tawama kadi yen mbaɗa ko mbaɗan ɗen. Alhamdulillahi bil alamina noon hunde fof ko gila suwa yettade fewjante. ɓe mbi hirande ko jamma ñamete, kono ko gila ñalawma fewjete. Enenne ko enen goni enen gollodirteɓe wadde hada golɗe jontude amin mbaɗa erago faade goto kala e moɗon, suka hen, mawɗo hen, debbo hen, gorko hen, goɗɗiɗo hen e ɓadiɗo hen, wallere e jingere. Eɗen gandi golle korka ene muusi, ko nanguitte ko ene heewi, ko yowiti hen ko kadi ene heewi. Nafata noon ko kewindi renda walla jinga. Ko watte ɗo ko rendogo fof rendi ɗum noon wadde yo rendogo rendu kadi rendide e meɗen golle ɗe, garen e jingere, garen e wallere. Goto kala e meɗen waɗa kañum jeeyi gollal ngal, daro hen fodde mum no foti ni. Mbaɗen hen balle meɗen, mbaɗen hen jingere meɗen, ha gole ɗe mbawa yarude yeeso, ɗe mbasa lajje e nder korka he. Eɗen gandi bandaji ɗi ene teddi. Holno watte ha yetto on ngal gollal, Allah tan andi ngal no ngol wayi. A wawata ngal andude noon so wona ngara e maggal mbiyeɗa ya gollungal ñalawma goto, sa gollima ngal ñalawma goto, so janggo ari min jittama ɗon. E no Allah walli en, soggani en, moye lomtono en e ɗum, wadde ndenden jingen, ballen, beele mbawen fodde. Nde wonno goto ko Allah, on Allah noon goto o tagi ko heewi janginde en dental. Dental addirako ha jinga. Sa yi jungo waɗanama peɗeli 5 wona mere. Sa yi jungo waɗanama peɗeli 5 ko ha jingana ñamowo. Ndeke noon ɗeɗo men golle ko golle jingere namdi, saabu koye weeyo rewata yetto goto kala e moɗon. So tawi noon en pini, en keɓani o rewɗen ha yetto on, ma namde mi anda e jabade. Ma namde mi anda e jabade. Kala goto e meɗen ene andi ɗeɗo golle ko golle courant, ɗeɗo golle ko golle wifi, ɗeɗo golle ko golle connexion, ɗeɗo golle ko golle portable e golle ordinateur uji. Ko masiŋaji ene bona, eɗen gandi ɗum. Teskede guila 16 4e mois 2016 wona hande. Kala nde pinɗen eɗen jiiya golle men ene ɓeydo yarude yeeso. Amin jetta on noon e ɗum, amin jii darde mon e ɗum, wadde yimɓe sene jaaha yo ɓeydo tan yiɗa. Sa yi cukalel woni tiggitima, wonti mawɗo, noko woni ɗon dental ne moƴƴi ko ɓeydo. Saha safo jiiya hesɓe naatoɓe ɓuroɓe wawde wallude naata. Yimɓe potani wadde goto kala waɗa ko foti ko fota hen. Jinganen gollal ngal, korka ene muusi, ñalla horde, ñalla gollade. On saha noon nangue muta, goto kala yaha heblitoyo nokkuyel muɗum,
acce min caggal on ganda namin nguuri wad nafata noon ko ballo min nomin dañiri hunde nden hunde wawa wonde ɗon duusa golle men jahooje so nangue muti on jeehi minen kadi min tawɗon hunde nden hunde min mbawa nangtade hen min mbawa wadde hen hunde ɗum noon no waɗama erago numéro o nani ɗon kala mo Allah walli wawde wadde hen bisimilla muɗum ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko ala goɗɗiɗo ala ɓadiɗo ko goto kala mo tan wiyama yo waɗe hen mbaɗen hen jingganen ɗum eɗen gandi korko ɓota yetto so fadama no ha yettima noon yettodo e gollal kadi mbiyen kadi yo golle ɗe jaaru yeeso tawɗe jinggana ko adina arata musat e meɗen woni min gara min kaala guila law beele juuɗe men mbawa yettade law wawa rendude law mofto law kala ko yonti taw eɗen mbaɗa hen so kumtare yonti mbaɗen hen to kejja yonti mbaɗen hen ken yimɓe wona masiŋaji ken ñaamo ken ñammino ken yaɗo ken yarnoɓe ɗum noon wadde onon wonɓe toon ɓe ko onon min ɗaɓɓiri ɗum goto kala mo nana ɗum jaɓa ɗum waɗa hen kako mbaɗɗa hen nimsa aranama hen kako mbaɗɗa hen nimsa aranama hen saabu ko Allah gonɗa e gollodirde gollodirde Allah noon kako waɗi hen nimsiɗen andi wona Allah wonno wadde yo Allah hokku en nande e famde Allah hokki en tawede noon no wayenno dental diine ma heeroro tafsiraji ɗi so Allah jaaɓi no wayenno oɗon gandi on kalantaki o majjani dental kabruji pular nanguitaɗi kañum no ma nanguito so Allah jaaɓi no wayenno kono waylo waylo hina wadde hen kala ko arani hen gandon mi yiyani saka ɓe nanguito kala no journal yonti on jiyani gaddumi to komi yiyani ɗum e weeye he sen ji ma nanguito ha feewa adde keɓon keɗoɗon kennoyon janggo pular ɓenne so Allah jaaɓi ma janggu e korka he ma mbaɗana heblo heso e nder korka he jangoɓe alkule qur'ana arab ɓenne kadi ma mbaɗana heblo e nder korka he so Allah jaaɓi ɗum foof noon so Allah waɗi walli en dental dina TV ne ma heɓ ko heɓanno ko yanta e Facebook ɓe foof ma keɓ so Allah jaaɓi eɗen ganni ɗum heddi neɗɗo ko jogi anniya Allah woni timminowo enen ko anniya jogorɗen wa amma Allah jogiti timmingol anniyaji meɗen Allah jogui sembe kattanɗe bawɗe en ñaguimamo ɗum yo rokku en cellal o rokka en sembe e kattanɗe e bawɗe ha golle ɗe jarana jiɗɗen yarani yetto on naftoro ɗon nafon bandiraɓe heddiɓe ko golle de kala gandu ɗum ande ko golle heddi ko kalɗo e deƴƴuɗo setteɗe min gummoto min gonda e moɗon min ñalda e moɗon on ganda aɓe jogui komin mbaɗe barmeji he on ganda aɓe jogui mbaɗe ɓalli he kono noon ko yo ar noon yo ar nafata noon yo ar o on kadi mbaddon hen ara o on kadi gaddon min gadda amina gadda oɗon gandi kam ala jaɓowo hay goto e meɗen o gollo ha lewru maaye wiya jarama yo Allah sellin doole min kadi min gollo ha lewru maaye min donka wallede hamin mbawa dañde ne woodi noon ɓe Allah walli ene balla heddiɓe noon ne deƴƴita ne deeƴi ko noon woni aduna noon aduna ko noon foti waade ɓe mbaɗa ɓe mbasa wadde waɗoɓe ɓe mbaɗiri ko Allah ɓe mbaɗani ɓeɗe ganda ko saabi ɓe mbaɗani kono noon yoɓe jentodira waɗoɓe ɓe kala mo ganduɗa ko ballowo on Allah ne yiɗi on saabu ballowo tan yiɗa saabu Allah hollima ɗum Allah wallima adduma e aduna ko ballal Allah wallima a mawni aduna ko ballal o jogima e aduna he ko ballal ha o warma e ballal o wurtinma e ballal o nawma aljanna o rokkuma e ballal ko ballal tan woni ballal ndega ballal wona sara e kala hunde
kala hunde ko ballal. Minen ka somin pini min ngara min balla. Holɗum min naata e weeyo to woni to ne woɗɗi ne woodi ɓe nganndaa ɗo heedi min njaha haa toon min ƴetta ko woni toon ko min jippina ɗum e portable he min nanngito ɗum laaɓa cer yettoma waɗe table waɗe audio table audio dental diine waɗe noon oɗon ndaara dental kabaruji pular waɗe noon oɗon ndaara dental jangde pular waɗe noon oɗon ndaara dental jangde alkule qur'ana ara waɗe noon oɗon ndaara dental diine tv waɗe oɗon ndaara facebook waɗe noon oɗon ndaara nafata noon ko ndaaraton ko gola ɗum ko ma jingue walle wawa folde so ko woyi fof deƴƴi tan deeƴi ɗi woni ɗo wi on jarama jokke golle min beltima tan kaɗɗon ɗon nafata golle ɗe ko jokken golle holno golle jokkirte ala kalante ɗum hay goto men ko nanna tan jungo e poos itta hen ko waawi ko nanna ɗum e nder gollal men jahowal he mbaɗe jinguere goto kala waɗama erago faade e muɗum mbaɗen hen so Orange Money so Wave so Western Union so MoneyGram so Ria mbaɗe hen numéro o nani ɗon 00221 77 906 14 81 yetto en nanne e kees meɗen reena golle men jahoje ɗe kuura men itten joɓen hen wifi men itten joɓen hen connexion men itten joɓen hen so portable men boni on tinan itte soode hen il faut koye golle he jeeya eɗen gandi ko golle kaɓorɗe ne bona taw on tinani nafata noon ko nenduɗen ko somin kalani on ɗum nane jaaɓe golle kadi mbaɗa hen balle ɗen balle ballatemi hay mbawa wallude ɗen balle oɗon gandi kam min ngala saleraji min ngala lewru hay goto yo amin lewru wona radio ji ɗi wona téléji ɗi wona Facebook wona YouTube wona WhatsApp wona hayittoyi onon noon ndendata jaɓon min jaɓirton min ballon min koye mbaɗata ko amin jiiɗi wadde gueɗe kewɗe min jaaha min keble wadde ɗum min darto ko saabi min darto min donka yaade oɗon gandi dental diine TV gila fuɗɗi ha joni on jiino way hay camaraji min keɓani taw amin kalti oɗon jiiɗi kadi toon kadi yarano yiɗi yarede ni min donki yaade toon on banggue on jiiɗum saha fof min pilma hen e portable he yetto on toon kono min ngala kaɓorɗo e muɗum taw so jingganoma tan gila nden ha joni hande taw en keeɓi télé men banggue télé mawɗo waɗa hen ko watte hen ko e ballal Allah e jinguere muɗum woto amin jetta on amin jaara goto kala e moɗon hay goto min jawani hen on fof ko gotum ɗo mon toto am ga amin jiiya darde mon e tinnade mon e garal ngal mon e yidde on dental diine e yidde on galleji keddiɗi ɗi fof ko ballal goto kala ko ballowo amin gandi ɗum e moɗon jinguere mon tamin cohli koto hay goto yaw noon ko jinguirta ko waɗa hen foddema nde poɗɗade en gandi koko yettima hande ko talata ne wawi alarba alhamisa altuma kam taw naati e gollal nafata noon ko yimɓe jinga ɗum law mbawa dañde law keeɓa law mofta ɗum law so yonti tan to e mbaɗa hen law yo Allah hokken nande e famde amin jetta goto kala e moɗon amin jaara goto kala e moɗon amin ñagano goto kala e moƴƴere ɓamtare yaajede balɗe juuɗe battane moƴƴe anniyaji mon ɗe jiɗɗo waɗande dental ngal Allah yiɗum e nder moɗon yo Allah hokkon ko mbaɗɗon hen amin gandi goto kala e mon yiɗi wadde hen fodde nden fodde noon yo Allah ne won ɗum goto kala e mon wawat ɗum tawde wonde fettadu weldu e waɗa hen saabu ko Allah faandi hen taw fandaki hen wadde ene mante ala ko Allah gonɗa e gollodirde Allah gollidira e ma kala mo gollidira e Allah gollidira e muɗum kode yo Allah hokku en nande e jabde e gollude yo Allah hokku en nande e jabde e gollude numéro o nan ɗon an jiɗɗo jeeya dental diine walla dental kabri pular
dental kabaruji dangiteɗi walla dental pula arab, bisimilla ma ngara bindoɗa numéro o nanɗo ko hen ndewata ɗo 00 221 ɗo 77 ɗo 906 ɗo 481 ɗo natata jiiya whatsapp men o ngara kaala ɗo jiɗɗa jeeyede ɗo min lombuma ɗon. ka jiɗi heeɗa tafsira ɓuyan ɗi dental dina payata. jiɗɗa heeɗa kabaruji ɗi jaaha kabaru pular nangguitaɗi. ka janngo pular jaaha julal pular to. ka janngo alkul kul arab paya toon. koɗe nayyi tan a noon garowo noon sa ari a andi jiɗɗa jeeyeɗo ɗo kaala ɗon lombeɗa ɗon yo lokke nande e famde. ko ɗum wonno haalaka gaccon hakke noon oɗon jarlo oɗon jaafo minen gay min jarli min jayfima waɗi yallah yafaɓe kadi saaha o kadi yonti yo lokke tawe saaha o gonana e saaha e gollen ko wiya ko no wirani ha timma e dow jaam tawa en tampani en loraki enen kala e julɓe. o ko musidɗo moɗon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina on jarama, wassalam.